ɗum en jeeyi ko wonno min gummi min mbi amen tawa Abdoulaye Wade saabu no joguirinno leydi ko wela waɗatno jawdi leydi e pijira so ari kanko o wi yo on Eiffage totti contrat o continue he dow même mbaadi e charɗi e cogguli e fof kono Abdoulaye Wade waɗirno ni woni firti ko minen komin kaptano ko Abdoulaye Wade ala sens yo Abdoulaye Wade ɗane mun quoi yo Abdoulaye Wade iw toon tan amen gara min nemo he place mum ko ɗum tan wonno ɗon min beddi e ɗum ɗon ni ha jogori wadde démissionné ko Abdoul Mbaye premier ministre nanguno hen on saa noddimi min jewtide waaji kam etc élection ji local ɓenni wonno omo andi min ɓoydata par ce que min lourdine dossier ji goɗɗi o riwi min gouvernement o addino haala seeɗa e nder parti o par ce que min ardino cadre uji parti minen dardunno parti o te yimɓe foof en jannano komin lourdi ko wonano mbeɗa wasi wawde liggeyam wona mbeɗa wasi yidde wadde liggey wona goɗɗum ko min lourdi ke nafoore Sénégal kanko ko wino ko hanki wonano gonga fotani wonde o wi hande yomen ndew e ngal jaɓɓal woni jaɓɓal Abdoulaye Wade ngal ne yaranno ni ɗum min lur wonno min lur joɗimi hitande duttimi ASECNA ɗum tim gollam gonimi toon minen jewta plusieurs fois ar mbaɗi kam ɗo proposé ministre aji kewɗi ministre conseiller son ciftiri on sa jeltino gouvernement 2014 way bayɓe ɗum Mor Ngom en Benoît Sambou en woɓɓeɓe Abdoulatif Coulibaly kam ɓoyani mais Seydou Guèye foof comme mbaɗano ministre conseiller jeeɓi ɗum ministre conseiller woni ma gardu salaire ma dañ hôtel ma taw a ardata ko ministère tan kono extra min cikki mi umminno kam wona daroyde poste pour poste ko ligganade leydam e dow oɗo duttimi ASECNA gonimi toon hitande e caggal hitande noon min hewɓe vraiment masli hen wondiraɓe ni mawɓe men Haalpulaar en nanggui hen e woɓɓe gonnoɓe nder parti o e ha gartimi e nder gouvernement o en juin 2015 hitande juin 2015 donc juin 2014 juillet 2014 jeltinomi gouvernement o 1 an après gartimi e nder gouvernement o ɗon min guiɗi lourdude e dow contrat ji a hen contrat Eiffage o mais goɗɗina hen ɗum momen somi wi mbeɗa lim ɗum ɗo juutat no ɗum ɓenni 2015 gartimi e gouvernement o min lourdi kadi min lourdi e contrat ji goɗɗi kewɗi central uji solaire uji ɗi lampadaire uji solaire uji saabu min nanggunomi e hande résultat o yiyama wonno mbaɗirta aɗa sooda ka sohlani ko Senelec sohlani e courant walla e dow potoji ɗum alay saago kala ko Senelec feeri ko client Senelec yoɓat ɗum par ce que Senelec kam pour continue wuurde so yeehi ha ɓooyi so bilan mum fuɗɗima teddude tan alay saago wiyen usto no waɗirat ɗum noon woni ɓeyde prix ji ɗi woni ko ɓeydi ko ɓooyani ko ɗum foof min kaalini ɗum ha laaɓi bindimi ɗum ha laaɓi conseil aji ministre ene ɗum ɗon kalimi ɗum ha laaɓi ɓamɓe ko lawol ngol ɗo sen ndewi ɗum Senelec ko jogori ɓeydoyde prix ji mum saabu wawta wonde eyyi min lurdide contrat ji kewɗi dal ko ɓuuri raɓɓidde kono contrat ɓurɗo hen lollude andede woni contrat ji affaire pétrole ko contrat ji ɗiɗi noon gardi e saa goto yimɓe ɓuuri hen nangude ko contrat total o kono ko contrat timiso edi balɗe seeɗa kanƴe noon e kawru à partir de 20 avril 2016 le 20 avril 2017 plutôt jaafoɗon 2017 tan 2017 nde 20 avril keɓimi timis wi ko heddirano ko e gaɗal mum e nder permis ji ɗiɗo ɗiɗi mbiyeteɗo Rufisque offshore profond non plutôt Kayar offshore profond e Saint-Louis offshore profond o wi o yeeyat ɗum BP ɓe mbi em jeeyat ɗum BP o dañi hen kalis kewɗo
contrat o mi yi ɗum mi tiimi hen haade ɗum min mi wino timis ko jogui ko ken pot ɗum heptude saabu timis ne heɓir ɗum ni rewane lawol timis liggaki hen haydara waɗani haydara kono somi tuuguima e kayitaji e charɗiji ɗi e ko jiimi koye contrat ji timis foti yaltinede ko jogui ko hebte saabu ko jawdi kewdi surtout que pétrole gaz yitama toon donc so tawi en gaccidi timis e ko wi ko kañum jeeyi taw ko sénégal jeeyi ne heɓiri ɗum ni rewan lawol te liggaki hen gollaki hen haydara ɗum ɗon ko pertement sénégal mawɗo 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 saɗa yi mo yaɓɓu ɗon seeɗa mo ɓuuri laɓɓinde ɗum so tawi temps e rokki ɗum saabu enen foof enen ciftoro timis ne arannoɗe ɗo ko 2012 hakkude élection ji ɗiɗɗi nden heeɓi contrat o e laamu Ablaye Wade mi signintede contrat timis Petrotim ko société o wiyete ko Petrotim on saa suwana hay wodde he kayitaji manam suwana waɗede constitué tubako wiyata ko constitué darano ko taw wodano ɗum wodano neɗɗo mo jibinaka mi signirat contrat ji tawi noon ɗum minen foof mone men foof so wela men wawi yaade internet ma yi ɗum toon signé contrat o ne tawi ɗo ni gouvernement Ablaye Wade taw Tulow Oil compagnie mawɗo en rewno e mum pour yo totti ɗum kañum timis ala doole ala kattane meeɗa liggade e ɗum e Petrotim plutôt compagnie o Petrotim meeɗa liggade hen tottira tan ko pour yo yah jangga wona courtier yeytoye ɗum woɓɓe alors que cohluɗo ɗum mbawɗo liggade jiituɗo pétrole to Mauritanie to Ghana woni Tulow Oil extra nen namni ɗum nen yewtidanno e gouvernement Ablaye Wade duuɓi tati e korima nandirde famadirde élection ji 2012 ɓaadi ɓen mataw wonko cohluno e timis totti ɗum timis e façon mo ganduɗa rewan lawol mais Allah gueɗe mum en hulɓini saabu ne tottidi timis e mbaɗi contrat e foof eɓe jejjiti hen détail goto woni décret ji ganduɗa kañum fotno rokkude doole manam hankadi timmitinde contrat ji ha wawa timmude décret ji ɗon mbaɗano ko numéroté donc moƴƴana Macky Sall ari tawi probléme o ɗon e dow table mum haado arde o nani haala ka o haali hen e nder campagne électorale o wi Ablaye Wade nan waɗa ɗo contrat ji kewɗi ganduɗa rewan lawol somo ari comme pirtoɗe ɗi kanƴi foof mo seeka ɗi werlode wari won hen ko seeki ɗum ko aéroport to ɗum ko goɗɗum somo wi mbeɗa limo foof en gummotako ɗo kono kam ko ɓuuri ko hen reɓɓidde mo Petrotim ganduɗa timis hen woni ɗiɗon ɗiɗi kam o seekani ɗi bien ko heeɓi plainte société Tulow Oil wiɓe ɓeɗo no keɓirni contrat o rewan lawol ɗum waɗiɓe ɗum sabibini o neli inspection générale d' état yo jaah ƴeew contrat o ɗon no yaari ɗum addi rapport inspection générale d' état o kono he nder lettre plainte Tulow Oil o ɗo mo guindunomi nani ko haala ko hen en laaɓi ni ñalawma que ɗum que affaire truand ko affaire deal ko affaire fraude woni ɗo mi haali ɗum ha laaɓa kala konngol noon mo kalimi hen wona forsude wona ko noon woori ko fraude mawɗo woni toon ɗum kam sa liiri lettre Tulow Oil o tan a famat ɗo ko fraude woni ɗo hatta hadde inspection générale d' état gaynude ligguey mum kanko o signi décret ji ɗiɗi mo ganduɗa Ablaye Wade signani ɗum o totti timis te kanko ingénieur pétrole wiyata omo andi timis Petrotim ala fofde e aduna ɗo ɗo anda he nder pétrole meeɗa liggade pétrole andana pétrole haydara donc min mi garanmede 2015 taw o ɓennini contrat ji timis mbiteɓe Cosmos nen Mauritanie kañumen ne no gonduno e gouvernement Mauritanie mbaɗi toon contrat ha jiiton gaz e nder liggey mumen gandi gaz o ɗo ko continue yeehi ha leydi Sénégal to nderi pontidire timis ha keeɓi ko so feccama pecce tati pecce ɗiɗi eko timis joguino ko e keeɓi ɗum 60%, timis heddira 30%. wondiraɓe ko poti famde ɗum ɗon en 30% timis heddira ɗi Cosmos kañum 60% ni heɓi ɗi waɗi kañum waɗi liggey o
nanni kalis mum waɗi recherche ha en yiilo ha yiiti gaz asi nder maayo waɗi ko waɗanno fof ha gaz kam yiita toon ko heewi machallah timis noon kañum waɗani haydara duuɓi tati ɗiɗon duuɓi nayyi ɗiɗon heɓiri ɗum heyde ganduɗa ko fraude ɓe nannani hay mbuuɗu fadi ha ɓe gaari jiiti gaz mbi joni minen keddira 30% yomen jeey ɗum holmin jeeyat ɗum beppe ndem jeeyi ɗum milliard uji sen mbaɗi ɗum arrondir milliard uji temedde ɗiɗi keɓ ɗum e tewm somi signino min le 20 avril ne keɓne ɗum somi signino semaine après yontere après tan e poti hebde temedere temedde ɗiɗi milliard mankuɗi seeɗa kadi so pétrole fuɗɗima yaltude kala baril jaltude eɓe jogui hen gaɗal mabɓe hay dow mo ganduɗa no heɓiri ɗum ni wona lawol rewani lawol te kadi nannani hen e mbuuɗu te inspecteur général d' état rapport mum wi ko foti tettede mum donc ɗum addi no keɓimde ɗum min jimomo mbimomo o contrat o ministre tan noon wawno wadde approuvé jeeyi hakkude timis e BP mbimomo ɗum watta ɗum approuvé ko ɗum ko lawol wi noon président aɗa andi leydi ko hulɓini no derri wonko président rokka wonko ministre rokka wonko chef d' état major des armées rokka wonko goɗɗum président hannde ko woni ko chef suprême des armées fof natta caserne tan naata toon e rokkir ordre uji so waɗi ɗum soldat uji ketta kombo wona won ɗo foti rewde ni pour BP sooda e timis min tan fotno wadde signe mbimom mi signinani no mbimi nde signinani ɓayri compta oɗon noon kanko indi makko no haalte hen e journaux ji opposant ji en kalanno hen ene ancien premier ministre fuɗɗino men haalde etc indi miñi ko no haala hen o huuli ko so limi signit ɗum mataw enen paano élection législative 2017 wonno avril mataw ma won ko bonni ɗum heewi o addi contrat total o ganduɗa kadi on contrat amen lurduno hen te omo anduno kadi on contrat mo dakkarani hen hamen pawin ɗum e leydi o addi ɗum o nanni o wi yomi signin on ne way kam o fawi ɗum to min mi signinani mbaɗimi lettre min mi signinani ɗum noon no addi contrat total o firti ko joni yomi signin omo andi komo signinta ma ɗum ɓuuri laaɓoyde noon he caggal situation ji ɗo ma ɗum ɓuuri laaɓoyde saabu haala kaɗone ko tarikh sénégal o wawa ɓennude noon tan taw mone amen foof accani hen ko woni hen no wuurdi ɗum ene yaari pour jangga donc ɗon mbaɗimi démissionné jeeyimi lawolam ɗon min ceeri d' accord ɗon mbaɗɗa démissionné e jaaɗa lawol ma en jaltani ɗon kono en joñoto seeɗa sa ƴeewi elle ko BBC ko haalno e ɗiɗon contrat ko faate ɗiɗon contrat ko faate Alioune Sall elle somi tawi manam mi juumani heeɓi hitande hedde balɗe 5 balɗe 6 eywa haala ka ko yehino ha yimɓe ene nodde ene ceetto ɗoɗo yarete beele aɗa jogui jorto moƴƴo o haala ka maka laaɓoy walla so renaki jogoriyade koye menali effectivement no mbirɗani que le 3 juin BBC yaltini 2019 BBC yaltinno bande mum oɗon woni hitande balɗe tati 3 juin si anene 6 juin ko hulɓini koye leydi Sénégal woni on sa dillini leydi ndi no feewi mbawnoɓe hen hunde tan aɗen leydi wona réglata probléme uji wona yimɓe gummo ƴetta cabbi jaaha cafron noon koye mumen caɗele mumen walla tawi ko ceki sacré mumen wona ko justice fotno ɗon wadde liggey mum justice noon meeɗa dañde dalillaji e kayitaji e document ji mbayɗini laaɓti ñawa ko ɗo Sénégal foof jomumen liɓa guila Mamadou Dia ha Khalifa Sall oɗo ka timi sow ɓuuri ɗum lerde saabu ɗum ko rapport inspection général d' état ganduɗa ko Macky Sall e hoore mum
wona inspection générale d'état Ablaye Wade walla opposant goɗɗo de ko Macky Sall e hoore mum woni président de la république waɗi commande rapport inspection générale d'état ɓen mbimo on mbaɗe kaƴa o e poyi ɗum ɗon e mbaɗi goɗɗum ko ganduɗa loi ko haɗi ɗum manam nuskinɗindi nafoore leydi ƴetta jawdi leydi mbaɗa hen ko beelaɗa totta ɗum no beelaɗa ene neliriɗa ɗum loi ji foof ko kadi ɗum o waɗi ɗum dalilaji no goodi min mbeɗa wonko kalimi hen ko heewi BBC addi hen dalilaji goɗɗi justice Sénégal watti hunde fijirti ko kalami ko kalami ɗum kay radio ji télé ji mbeɗa wawi ɗum repporde partout hay sen noddin kam justice mo haalani ɗum par ce que jiiɗani hunde laaɓa ɗum jiiɗani hunde laaɓa aɗa andi so ministre de la justice ñande cork ñande julde cork yeltini communiqué mum communiqué goɗɗo ne yeltinama balɗe ɗo men gertu hen yeltini communiqué mum wi président de la république meeɗa hebde rapport inspection générale d'état o wi président de la république soit hebde rapport mo ganduɗa enen gonno 2019 rapport o ko octobre 2012 o gassi o signa waɗi donc duuɓi jeeɗiɗi hakkunde te ay signiɗo rapport o woni Nafingom Keïta bureau mum e bureau président ko couloir woni hakkunde waɗa toon ene présidence de la république pour que yo won yitere hen nofuru président kala ko yi ko hanani yaɓɓa koyngal mum ya haalde président kadi waɗan ɗum rapport totta ɗum so ministre de la justice souci wiidi président de la république yan rapport inspection générale d'état ganduɗa ala hay goto gonɗo hakkude inspecteur général d'état o vérificateur général Nafingom Keïta e Macky Sall kamɓe ɗiɗi ala keɗɗo hakkude mabɓe bel so wona leydi Sénégal ganduɗa keeɓe nanguirɗe men yimɓe ɗaniɗi mi wiyani ken ɗaniɗe mbimi kamɓe keeɓe nanguirɗe men yimɓe ɗaniɗi ganduɗa kala ko haala en wawi ɓennude so wona leydi Sénégal eɓe cuusa ɗum haalde won leyɗele ɗum neɗɗo suusa ɗum darde comme dalil ensuite ɓeyri rapport o nani joni nene place publique procureur kay sene fuɗɗo enquête mum yo tuugue rapport o ɗon ɓeyri inspection générale d'état yeddani ko rapport mum on meeɗa nande inspecteur général d'état walla vérificateur général d'état Nafingom Keïta walla goɗɗo wi ala rapport oɗo kam wona rapport amen ko waɗi ko faux comme ne mbirani faux décret min tempi wiide ha hunde ko ni yaari o wi kanko procureur omon yiilo seedeji manam elle nagge majji joom nagge ni jooɗi e dingral acci dawnoɓe en garen jofto en mbiɗo ay kaari on jiyan on coynat toon naggam woɗore nde walla safrore nde ɗum komo yiiɗa yitude nagge mum waɗirta noon faami saabu ciñinoɓe décret ji ɗi ciñinoɓe permis ji ɗi guuri ko Ablaye Wade ko Karim Wade ko Souleymane Nene Ndiaye ko Aly Ngouille Ndiaye ko Macky Sall ɓen potno edade namnede min namne min mbaɗi déposé wona seede woni holɗum sa welama gara sa welama mba sa arde te minen en mbi ko komen seedeji te alors komin portuɓe plainte so gayni noon o ƴeew bel kanko ko jogui ko e habaru e dalillaji e information ji beele yoni o wawa fuɗɗade enquête walla ala mais waɗani taw enquête wino ko en français e mbino que appel à témoin amen nodda kala amen mbaɗa erago kala ganduɗo hen hunde tan yo ara ko mbinomi ko nani tan yerum dokkunomi nani an naggue ma majji walla ni wona naggue coggal ma foof majji aɗa majjirama ujunere 4 haydara heɓani wawi yarude koyɗe ma wawi yiilade aɗa jogui Allah ne walluma ni comme fulɓe men dananeɓe no mbayni joni jogui pick-up uji ne mbawi yaade nder ladde nde foof ka nder suudu ma wona hay dingral a wi namne kam kaari ndel eɓe jiyan toon nayiyam an yeeyi nayima ma taw mbaɗanɗa ɗon feere gaña noon yimɓe galle ganda ko mbaɗɗa nde nannuɗa nayi aɗa wi majji wona Macky Sall kañum signé décret ji wiyama décret mo signé o pour ɓenninde contrat o
rapport balluɗo mo tuugi o pour signe décret o rapport o ɗon ko heewi fowuji ko fowuji ɗon ko mbiteɗo Aly Ndiaye nanni ɗum hen ɗum ko winda waɗa démontré ko manam ko ganduɗa hunde ganduɗa ko feeñi leeri naññi totta hen dalilaji tiɗɗi hay inspecteur général d' état windi ɗum wiyama Ablaye Wade ne signat nde contrat o ko hakkude 2 tours uji ɗi manam nden nettine presque wonde président par ce que omi anduno ko liɓeteɗo kono kam o yaltinani décret ko haala ko hen ala ko ɓurɗum labde mbimi guila procès Mamadou Dia o ha procès Khalifa Sall o ala preuve uji ɓurdi labde ɗiɗo en mbi minen mbaɗa erago ganduɗe hen hunde taw ko rapport uji ɗiɗo e haala kaɗo waɗi BBC wona jeeyaka Sénégal de wonan enen BBC en haala he affaire Afrique du Sud walla Maroc walla Tanzanie walla Pakistan ko addi ɗumen haalde ɗo hen haala Sénégal saabu rapport o noon ko labti sa ta e nder aduna o foof séri e nder aduna o foof ha hewɓe keeɓi ɗum ha gandi ɗum ɗo en hulɓini en yurmini en hawni leydi ganduɗa enen koko waasi Allah adde mum pétrole e gaz en mbi e pijir ɗum pour tottude ɗum holɓen ɓayɓe no Frank Timis ganduɗa leydi mum ɗo ummi ɗo ɗo jeeya ɗo mataw ko dañnoɗon caɗele ni ha maɗa dañjini he lawol probléme om inne he drogue om inne he goɗɗum hay ɗum tan yonino pour o wasnade nder leydi men ndi ko kalɗa ko bandiraɓe mboɗa andi mabɓe dañkoɓe e janggi hen ko ɓoyani ko waɗi décret goto o ciññinaɗo nane a haali ɗum ko fate Aminata Tall eywa yimɓe hewɓe e oɗo saaha ene mbiya ɗum jojjani kadi ni hande ɗo ɗo leydi ndi tolni wonko ganduɗa wonko foti wonde goƴa hoorejo leydi ndi ko wona signinde won décret ji walla ni eko wona ɗum ɗo ɗo leydi ndi yarata hande e sohlude manan ngaalu jojjani hande kaalisaji ene woodi ɓeydanteɓe ɗum ko bonande manan ngaalu leydi eywa elle onon oɗo jaaɗa décret o walla ala ɓe sikki décret o e banggal politique min iɗi ɗum feññinti ñande 14 mai jamma mbaɗimi hen tweet mbaɗimi hen photo décret o mbaɗi ɗum partagé manam nuldim ɗum hewɓe après journal goto yelti hen e jamma journal en ligne Seneweb mbeɗa sikki yiɗani innudeɓe après kamɓe e ñere jamma ha ngoɗon eɓe ceeɗi ɗum haɗen arde décret o aɗa andi leydi ndi ɗo tolni ɗo kanko hoorejo leydi ndi ñaw nguɗo arde ñande 2 mars ka ediɗo nadde Sénégal ko mbaɗɗo erago o wi yo Sénégal naaɓe foof kala hen addu ballal mum par ce que ko jogori ko arde Sénégal tan wawa ɗum kamɓe laamu tan en mbawa ɗum haɓade il faut en moni foof ne waɗa hen doole mum e kattane mum ɗum waɗi ɓe mbaɗi hen bujjoye mumen ɓe temedere mi nani won nulduɗo ni temedere wi kañum ko ɗum wawi kono kam comme ɓeydi ko Sénégal musidɓe are mum alay saago waɗa hen peeje mum kañum ne e doole mum temedere ɓe mbaɗi milliard uji le 2 mars fuɗɗi campagne o ɗon waɗi ɗo discours aji yimɓe foof mbima ok amen foof kala ko wawi ma waɗe hen le 17 avril 1 mois et demi lewru he feccere rewi hen o yaltini décret oɗo mo mbiyata o décret o wonko weñi hen ko heewi mi rokka hen ɗiɗi walla tati tan d' abord aɗanni jobdi tottude neɗɗo jobdi wona président welete rek rokkumi wela jobdi ɗum ɗon en wawi jawdi leydi ndi wona jawdi président de la république sonno ko ɗum ɗon o rokko o taƴan hoore makko ko wela jawdi leydi ndi ko assemblée nationale waɗata wote budget nder budget o hunde foof en waɗa ɗo foti nawede e nde jawdi leydi ndi aussi salaire uji ɗi wonno foti waɗirede par ce que soldar par exemple jawa haaɓe ko wawi totte tan ko salaire kono fittanu mum ne wawi rufde he nder hare nde ɗon on wawa yoɓede fittanu mum salaire wona pour tottude neɗɗo ko en wecca ɗum kala ko waɗen leydi
ko pour wallu ɗum no wurti saabu leydi ma waɗa hen ko ɓuuri ko waɗanma kañum ɗum woni leydi wona ɗum waɗi salaire uji ko foɗa réglementé wona président tan weele rokko neɗɗo ko wela 2 mais de 17 ñani sappo e jeeɗiɗi ñalawma sappo e jeeɗiɗi avril woni lewru e feccere caggal no waɗi nde discours uji makko ɗi o namni sénégal e ballal ndekete kanko omon ƴetta on waɗana mbadda Aminata Tall guinnen inde makko hay ala e makko hay goto probléme pour rokkudema 4 millions ɓe caggal no ummi nde présidente conseil économique et social Aminata Touré lomtima mataw ɗum ɗon ni welana Aminata Tall mais Aminata Touré puusima o yeehi Aminata Tall foti yaade retraite ɓooyi mataw guila tan Ablaye Wade guila 91 o fuɗɗi nadde laamu guila nden ha joni en mbawa teskade ko ganduɗa liggey tigui rigui ganduɗa waɗi ɗum ɗo kam ko nawi Sénégal yees